sina gile de ak dol def gol ko fu mi sagel na mami defa nyama hara ta hede way parce que dan déjà ko do do ma ngari no dare no sa we la ko no bi ngoy ay mi yara o def gol do ma nabe ay sa no man naaj parce que ni da ko ma ta ba ko nena bi do ma ser joni no gasa be defan nena no ronki nena no yaw no mi handa konto be ronki ko ah min do go def gol ala bi parce que ni ko do bi da defa fes bi da defa fes bebe sa den sombre ni kawri am wer na wuli wala alta am lu do ko lay tedu no te ko no ngaw si wer na wuli be xal na no ne bang ya mo awa mi defay do an han Kundwal. Ay, bobo na. Bobo na meni kan redo. Bobo wali ko de pia ka redo. Ano? Kidi ti mahala de ma. Nila na do fe. Kam min binade. Min minade mo piddade. Awa sa vede mo wuri. Mo wuri se leke. Oh, ni wa ma ko wera se da ko. Wuri mo jikku jakku ne de redo no fop. Awa jo est-ce que ya dam sonna ma wa goddo nda kenen ka boutique. Sikka. Al gono atti mo defo atti. Ma ka su atti. Awa mi tipina. Bobo no min minade kan redo. Puri lan dole diddo gorko. Ko fune be diddo lan gorko sengo lan gorko sengo puri lan dole. Suko bitto gorko. Baabe ngam min tertam. Kullu ngam wadi ko fune de. Ko diddo wadi eco de graphie be ni wo bippe diddo ngani kan redo. Ko mi wali no masimo hoduna lam ko bippe diddo kan redo. Wala fidirde la ka wala fidirde lanka. Andi ko bayla jogiti dum do banno ko dum no udditi dal bibbe be yal dumanata rendu ya fat mo fude Allahu akbar embal la yidila oui wala sa ko de fata redu Abu bal taw ko ko la fata redu Asi. Kung dapat itu. Dai Attitude dum ko. No marito nouvelle mo mi halan tamahan. Sinali mo no be antiga werto. Wala talang. Ay biuski no do jori ati nganinga. Awa ande do nouvelle gidi. Mela na dos mi ak to ha de nouvelle am sa wala taw nouvelle mam. Awalan gitu. Kan dia ke oh ya ka. Pemialan na ko ni de. Kon De ngani ma dum ni ma. De kuma ko wate ko. Inta na wana ndo. Hai nangu da do yen bo no be. Hondu be nga woni wadde ko wonno wadde hondum Hondu jobbe de nyande mi sikon wi man be mo ma ko haydo to wi dala wana duubi jelu hide wondi do ha hande medama halande hala inna wana jonno mi mo wonda do 50 jon ko 6 ans sudi simi hande ma avant tout taw hala ko da wadi confiance ala hala ka para ka hidda awadala confiance min ko doni ma halande halinde nyadde ake makko son ko don e hore ak ha dum falko non ko kay woni fa ko kam hala kami hal don ha jon kadi mi hal tan ma ya fa anye on don menda ko dalata on si andi ba mi mimmilang andi dai dinan gikko lab ko pus si woni andi dai dimi wonde si andi o asuboto on lo wondo mimmiya kama obeange hondu ngasi hakkunde may Allah as dum hewtani ma don hewtani ma ko innala mi mi subo ma amma mi subo be ko ngoya hewtani ma do ngasi mi sikuno da andi ko ngoni ka bernel da andi ko mo buri ridugol hana ha innala yettu
yo mi sugoma ma mi sugomo sina ɗum hota kam maɓe maɓe min andi depuis goto ala darto ina mi jonnite minna mi jonnitima a faami mi jonnitama hande mi jonnitama janggo mi jonnitama faɓɓe janggo ka ɓeygo an ha ka yaha wo ka ɓeygo an d'ailleurs mi naasi siga ɗin piidi monnoma haala nde a faami fannoma haalangol déjà dalanda ko reedu a faami dalanda ko reedujo asa komi habbi duuɓi ko ɗon noon allah o ɗo ko golla a faami annal so tawi ko fii seedi min e seedata min mi yeggidata fiima aduna e dakara on ko reedu o ko heƴi o peesi ɓiɗɗo no ɓuura lan kala ko woni kaduna ɗo mais so hewtida kinkolla ɓuura lan kala ko woni asa atto haal go sifandi haalaji min e on ɗo mi wata seedde par ce que kangol jiidanade la an kam lene wata seedugol voilà min nan min andi an oɗo faala weltade o anga mettina ɓernde o tinde Nene, asik. Kono hande kay. Nene mi arti. Nene mi haalanno mi haali to jaɓani ko haalani ko nene. Nene mi arti mi ko to on jami sidi. Mi serti hande nene. Ko mi haalanno ko hande hino ɗo ari to gondi ko ɗo mi inni on o jomo woni jombude ko ɗo mi haalni on fi mum innuɗon lawanaɗo on joɗon ko yahay ɗo hayloroya ka yaasi ɗon waaloya ka worɓe jananɓe mi inni mo noon joni yo ndaaɓe min e on ɗon ko hombo ɓurani mo puisque mi wata wondude e makko tawata o yalta e ka yaasi nene o yaha waɗoya piiji ko faala o ara o addanami ɗin ɗon piiji nder to ɓaami inni ɗum ɗon ko probléme o fowni nene wona ɗum ɗon kadi on ɗon ari nene hande hino ɗo saali min on mi andi joni ko ɓiɗɗo ko min mi taƴike jiwo arɗo jombaɗo wo ko sowiɗo ko reedujo nene ko reedujo alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina fanku nene yan fanku ka boboni a heɓay an kadi a heɓay fanku ta wulli nan ta wulli a heɓay si Allah jeɗ min on mi andi min mi taƴike fiiɓe on ɗo mo ari kanko Allah hokkimo min hinolan ɗo hande duuɓi jelu gila mi ari ɗo hande mi andi nene jaka min on a yeɗa lambiɗɗo nene fanku a heɓay ɓiɗɗo kono noon hunde wotere to ɓiɗɗo woodi ko gaddani on jiwo yaha o yaltoya o ara o waala ɗon o waalaya ka worɓe o ara o waala ka suɗɗo hora Hamza no andi ɗum yahi jaka ɗum ɗo fof no feƴƴude ka nder galle noon no woodigo e piiji gonko mi andi ko woni feƴƴa haa nan sifa ɗin kono ɓay tum Hamza ko ɗum waɗi min ala probléme en wonay ɗo kono Hamza ittuma naɓuma a arti kadi wonay ɗo ko ƴakkere ɗen ɗo ha iwɗa ɗo ko ɗum kadi ƴakkete cinéma en en wonay ɗo ko kanko wawi ma lalade min mi wawatama lalade min mi wawatama haykude ko a ɓiɗɗo am mi wawatama haykude ala kani hay kam kono si tawi Hamza ko ɗum suuɓi goto debbo hayloytoɗo ya hayloyo artira ka suudu makko non ɗum ɗo gon sengo ɗon ko min artuɗa gon sengo ɗon ko min artuɗa
Sera lu la nila no menda onu me ati ko jam kon wani Sa ko jam. aw Ko jam wona jam. mandi woni ande kadi o kor gol lambu bay la ngande do wayo Islam. Wandi won me ngol le yo. merda Kan wondo. Kami gola ta do. Mi yal tama gol. sera be onu Mi yal tama gol. Ke non ka ni wona ko no fota. Konta no hore mo bloquing. e bakke ben boni ay sera be boni gene non do Isa mi anda ko ni tun. Komun ko so de ko mu tini le go tu. Je sais pas. ko do gem kenni Landi ko ko ay no dala go. Ko ay sime. biar deten ono do biar bu abiat no ni ko no mala Kali anda won o ni anda. Ini fuerza. desviar silang carrément desviar silang complètement sera kasi yaakaar la cikura ko meddir ko la ko hande ko lambu cikura meddir ko la Sira min won ko mudi. Ini to hal bun bun ngi la hala go ay sira be. mo yum tani nem desviar silang carrément ko na jara to kadi hayati to walle men Ko lu nan dane o ka ide ya da hollom kiri ta parce que do be fi la carrément. Carrément. Quel il faut adam ko jo de fish ko. Para petti dum. e do ko di men Non. Quel la qu'il faut maintenant no difference la la. de ko ala ko na kala no wayen bimu de kadi walle mon parce que go moy on bona Bébé. Kok nanya begini? Ini. Alil tihanang menawal kon wa. Janganlah. Kamu Untuk as. Untuk as. mau wain na lang mo yaw daga kanene makko. Yanda warti wa tal mi yanda. Ene. O dum no pare suma walla oki putalang ni bitte be redu. Lo ki potema be ngiredo. Kun ko la kala ko woni. Kuno as la l'autre de as wala de crosso. Joni no Ça sira fait 2 jours au attendre. kira wo ko bobo sitai ko yehi to majje ko bobo. Milan ni mustay ko bobo. Min haralan sikka har hande. A welti ha moni da walla a welti ha nawmuda. Ah ko inde o a welti. Do welti ko. Bay Allah wadi ko ni wonna wadi bannu manu tristesse hala ko de la souci. Docteur yo nginni wo kala ko bela kala ko dum do awale de hani jibini parce que mi do hata sonjade triste. Tension monta nami mi yana le dum bona. Ay na ko dum ni wadda wadirde akini kala ami ngene na me ya galle ak ba galle ba de ngone to hanya nami jibini. Do ko min jombi as atde. A fami ko be ngwa. E après So ala do ko be mi mapo. So yerto o wayna kila. Ko yata do la nokde mo ala de crosso de. e mo lo no de jib. No. La kanko ni. La kanko ni. Oh no. Allo. Ka pharmacie. Awa boko yande. E palla o. Kilian Joan ni. Kilian Joan. Pongo ar ko min no dum ne nan ber so bobo de. Ko onne ko fi dum mi commandé ni mo donne ko me yo men dara mesure mo. Kono min na fi dum fo an mi taw. Do as. Mi se ko nge makko ngaba. Min ma ko on be ngabirta. Min la wali ka danki do hida nawni. Hala ni ma ko men ngabira. Accu ko yoytino ko bobo. Min la jogiti kum do bobo. Yani mi tay ko di don ko wali do min mi anda ko on wadi. Min mi anda on to as won. Lay ni ko fi asi won ay dokko de. O no yidi o debbo ha acci danade.
e jakka min ko waddiri lam ko fi ko joranamo ɓiɓɓe kono sana Allah wi o mi yiiday so tawi koko joranamo ɓiɓɓe mi yiiday mi mana kenjo eyo jakka tuni e min hara komi huuɗa ɗo mi ara ɗo e pucci ɓiɗɗa sikka e guerto jamais de la vie. Oui. Combien de millions? 3 millions francs CFA. Untuk mereka minta 3 millions francs CFA. Wow. Siraɓe hono ñande wi ɗum nulanarano mi yeccita programme jiyam mere min o toon kori ko jang hannde kadi mi andu leña Israɓe ko jang aw hande ɗo ko haddina komi ni on fi programme men programme men homo mbuuli ɗi mi luɓuno on ɗin ko ɗi mi faala ettude luɓuɗon wammo mbuuɗi homo mi luɓisinano mi luɓi ɓuuri gel luɓuɗon ko ɗum on gandade laabi jelu mi e ñawle on ɗon mbuuɗi laabi jelu wiɗo yomi ñawlo mbuuɗi ñawluɗon ka okkuɗo ko mbokki o min et puis ami ɗum huuɗa ɗo na jom ɓiɗɗo ñawloɗa ka okkuɗo eyi Israɓe miɗo nande ko yon jonnan ko jogani ɗon lanko jam waalo ɓaton jonnoɗan ɗi ma jonnolla ko ñamande halduɗen ñamande halduɗen mi hokka on de hokka jabita koye hokka ɗon woni a mbokki o awa ɗum ko fenade noon mi joganatima 100 francs min a hokka a wawata ende kadi yomi yoɓete komi ko hokkuɗalan ko ɗum wawa wonde min noon siko a bandila pour ma kappade mi haalanama kono yimɓe o hettataɓe hen nakan Israɓe ko noppi ɗiɗi heltelam min miɗo ƴanta 3 millions ñamande tan gollata ɗo gam wira ɗon 1 million 500 momi jonni on ko probléme ma noon Israɓe 1 million 500 momi jonni on ko waɗi feere mi hettata te mi ñawlogi ɗon andi ka ko ñamande wona kunemi na o kandi te noon kadi komi haalanta on ko yoɓayɗima yoɓonde on jonniranɗima jonnonɗon hay fus ala ko ɓeyna fus ala ko boltanno ko mi hettede on nattade hammiya noon sika faala noddan ko falɗa womi nototoma ko nodduɗa ala womi nototoma min lam ɓuurma kappable 100 francs mi jonnitatama ka jabita ko yokka ɗo woni holla yende moodi a perdi joni hay ko ñaama ala jakka Asiadu. Luan, karena kami yang tuh ya wah. Kau nunggu lah tak? Ini yang kasih. Ang kami yang tuh nol bayi lagi kemarin lagi. Terus kami yang tuh nol hidup dari hidup mula. Kaheu tuh nol baru. Alainya muda. Hiɗa tumbi tunga nder kiidanki a ala e waɗɗi hay fus an o gorko ɗa sikka sa seedi yo heɓata e gorko ɓay tum ɗam moƴƴi sa seedi yo a heɓay ɓuuri o kadi kono wullata dari hannde dari no wawɗa hakkude ma e Allah dari no wawɗa hannde ha seedi ittu hakkille e o gorko famille men o fo e famille makko fo no anndi ko hiɗɗa o gorko kono ɓay ko ni o sak ko waɗirma an kadi jaɓɓo fawɗa e Allah ka sa seedi o wawata wuurde non an mi annda kolno mi waɗayma an mi annda kolno mi waɗayma hakkude e Allah ƴetta o gorko waɗa ɗum wonki waɗa ɗum ɗuma non an mi annda kolno mi waɗayma an mi annda kolno waɗeteɗa habbimi nodda docteur o anda ko ɗum nangom holno awa noddumo ɗo compose ɗo numéro joni nodda awa yaa ta hiɗi o ɗa hiɗimo pelle ɗa hiɗi o tida hiɗi
Apa itu? Enak kan lah, aku nggak dapat. Salam siapa? Kan. Kau nunggu lima. Tanya yang buat. Duit. Tuh kita mami jadi. Tuh kita mami jadi. Ajunya masalah. Ajunya masalah. Munya marawat ada. Aw. Salah tuh. Ben. Beja. Ada kerjaan dengan kemungkinan kamu. Dokter, saya 2 tahun dia beda. Saya merah. Kita bilang ya boleh. Saya mesti pindah besar di kota suka. Dapat. Ini dia, balik bisa gitu. Tidak ada kau mau sudah. Pernah dua dalam sulit deh. Bukan bongkar di mana. Assalamualaikum. Salam. Ini dokter. Bilang. Penjara. Kenapa? Jangan. Nala tuh. Wah. Ini lu tuh di sana lah yang kapit kita. Soalnya kalau bayi ini, oi, ala aja udah nyamu. Ala aja udah nyamu. Ini ada episode mau spaghetti dong. Kita kalau dong hendak punya. Ay, Kunangi mau kau gilungan dia kan. miet. Oh yo, fusi nanga sina susi mo di mo. Minna miet ke mo yo dong itu. Ofa mo yalla. Oh, nasi sih mau dimakan ni. Bido? Kusau ini. Oh, dokter.